aduna o aduna holko waɗimo ni bonde o aduna mbo yimɓe jogorani hodde gurɗo kala yo miijo mayde ngam ɓoyde mbo fof ko laakar o jogori faade sabu o aduna en garani duumade moni kala ko garɗo yurnade o aduna hayso leeri ma o meɗ niɓɓidde ko o juuti ko fof ko laakara jogori heɓtude wadde kulen Allah ko ɓuri heewde lawƴen ɓerɗe men ha laaɓa ɗe mbasa tunwude belden mbasen añodirde jalla wurduɓe kay ko weldude sabu miijaade en sertude ñende maayde ala wondude jiidunoɓe ñende hen maayde serndude mbo jinnoɗa ma meɗum wayde mbo gaññoɗa ma meɗum woppude aduna woni hen tan ko wurde e wurdude kono gurɗo ko moƴƴi yo jab gollude sabu maayde so ina ara anda waynade suko e mawɗo nde wondaka hersude kayre nde andi tan ko hirsude an gurɗo ina fiito becce ya andu ñene maayde a wawa nafde miijundi leydi no jogorɗa moftede ngaska ase ane fondede bagi mo gaññoɗa ane ɓornede leloɗa lelde nde a meeɗa lelade ɓernde diwotonode wawa ñene hen ummade koyɗe jahatnoɗe ñene hen kanje e fortade juuɗe caymotonoɗe natta dellude gite jiyannoɗe mbasa hay majje ka patka palika ane nannede soko nguldi walla ko ɓumdi jorteɗa yiɗɓe e sehilaaɓe ina goyma hoddiɓe e wondiɓe cerndeɗa an gurɗo hulde Allah ko foddema sabu ñande maayde ma heɓɓo namde ma so tawi ko moƴƴere joɓeɗa so tawi ko boni artata koyma ko Allah tan woni goto goɗɗo ko kanko woni gadiɗo o nattata wonde goɗɗo ko kanko woni dewateɗo ala goɗɗo kala dewɗo ko wona kanko ko juumɗo jaɓɗo yamirore makko fof ko on woni julɗo wadde julɗo hoto hul maayde yo hul dakɗo sabu ñande maayde ala wurde so nde ara ala bawɗo nde surde kono ñande gurdam maayde woɗɗani Basiru Ba.